weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni to sehili baabi Guraya ko on waktu yoni ha to melga Mauritanie melga Mali e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal hanki o Barthélémy Dias waɗi jaltal mum o ñingi no feewi nguɗo hen laamu o holliti ngaluji ha hande ne leydi ndi ɓe mankira tan ko yiyande wawde yaltinde leydi ndi e caɗele to leydi Mauritanie gouverneur mo Sehil Babi Guidi Maha waɗi jiilu mum hanki toon to Sehil Babi ha toon to Gouray gam teskede gullitagol caɗele ndiyama ene ngakke diwan o ma en ketto hen musidɗo men Zakaria Samba Dia to leydi Mali teskama ɓeydugol Hafid Dieng e nder leydi ndi hanki o batu jagorɗe hanki jagorɗo ceeɗal ɓalli holliti yontere yawtunde ma winde yontere ɗe pawle ɓuuri ɓeydade ɓe erima yimɓe ɗe toppito ko wiyete fabillon ngaji to leydi Guinée Conakry limoɓe ɓiɓɓe leydi ɓeydima ken tolno e 17 million pawɗe temedde joyyi e nogas e goho ujunere woni ko windita e leydi ndi ɓuuri hewde noon kewendi ko toon to kanka kabruji men manomin ha to Nigéria ma en jaa toon to Zimbabwe Cameroun RDC Congo ha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haa ko tan wacca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuɗo jinneji wi ko fittata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawala danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓiyen wonduɓe koyɗe musoje keceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala
ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓeenno ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustara jippiɓe lecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani on gonduɗo e prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano opéré jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balle tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga urjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balle tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajoɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga urjinneji yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga urjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga urjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni ko newiɗo sanne mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande nogase jeegom colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi jeegom yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abou Ba no gowɗen wadde e kala kikiɗe ma en jaa toon to luksayba gorgol bismoɗen ceerno Ibrahima Saydou Kane madam men wasi no fotiri kala e nder jayde men gam wallide men e ɓen e hettotoɓe kala ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en ñaganima foof Allah moƴƴere en ñaguima fof ne ñagonto en Allah moƴƴere yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e lahara en e dendagal bandiraɓe julɓe en garti humnude aade mo gadodirɗen e bandiraɓe julɓe ɓe ceerno Abdoulaye Sarr gueɗe jeetati enen goodi so tawi neɗɗo golliɗe en malikaji yurmede enen juula e makko ene ñaaga kadi moni kala yo hebbin wadde ɗen ɗon gueɗe gueɗal gadanal ngal ko darade neɗɗo e sappowol gadunol wonande julde farilla so tawi yimɓe ene juula farilla sappowol gadunol keedowol e almami ngol kala dariɗo e ngol ɗon malikaji yurmede enen juula e makko gueɗal ɗimmal ngal ko jooɗade neɗɗo e nder jama caggal nde o gayni julde makko farilla nde so tawi a gayni julde farilla ko jooɗotoɗa ɗon ko ha gummoɗa jalta juma o malikaji yurmede enen juula e maɗa gueɗal tataɓal ngal ko sahande juuriɗa mo sellani anani kaari sellani a yeehi salminoyde mo ay saɗa yaha aɗa salminiyamo ay ko jooɗotoɗa toon ko ha garta ko malikaji yurmede enen juula e maɗa walla ene duwonoma malikaji enen duwonoma duwaw malika noon so wayata gueɗal nayaɓal ngal ko juurade neɗɗo musidɗo muɗum julɗo saabu Allah musidɗo ma saabu Allah tan jaaha ɓornoɗa paɗe ma jaaha juurade ɗum hay sa ɓorni paɗe ma aɗa yaha juuroyade musidɗo maɗa saabu Allah ko jahata ko malikaji enen duwonoma sa jooɗima toon malikaji enen duwonoma ha garta malikaji enen duwonoma gueɗal joyɓal ngal ko duwanade musidɗo muɗum julɗo taw ko caggal muɗum taw o tinani jooɗoɗa tan ñagonoɗa Allah musidɗo maɗa duwonoɗamo omo dañi caɗele duwonoɗamo yalla ɓiltumo e caɗele walla ni o dañani caɗele duwonoɗamo tan ñagonoɗamo Allah moƴƴere ay malikaji yurmede enen duwonoma wiyama ni musidɗo maɗa julɗo so tawi a woni duwade aɗa duwono neɗɗo goɗɗo Allah ene taga malika ene kala ko duwiɗa ene wima annene ya heɓ hono ɗum e gueɗal jeegoɓal ngal ko andinde yimɓe moƴƴere an jooɗoɗa tan ala ko woni haaju ma so wona andinde yimɓe moƴƴere to toɗa yimɓe ene jooɗi fof gandintaɓe tan ko moƴƴere kalantaɓe ko moƴƴere e o kadi malikaji ene duwonomo
geɗal jeeriɓal ngal ko ɗanade taw no wondi e laaɓal punoɗa e ɗanade calligoɗa tuɗa anniya gonɗa koye ɗanade aɗa wonde e laaɓal hay sa ɗanima happina malikaji yurmede ene jiima e maɗa ene duwonoma geɗal jeetoɓal ngal ko saaha nde puniɗa e hejjade koccuɗa kejjari maɗa aɗa hejjo so ponma ndiyam jarata so ñamde maɗa malikaji kadi ene jiima e ma ene duwonoma ɗeɗo gueɗe jeetati ganduɗa kala hen gollal ngal aɗa waɗa malikaji ene duwonoma duwaw malika noon soyata saabu wiyama so tawi en jooɗima less ga eɗen duwo eɗen mbiya amini amini kala mo amini muɗum hawre amini malikaji on duwaw muɗum jabante on ɗon duwaw yo Allah hokku en jabanede duwuji meɗen yo Allah hokku en ko ndewɗen Allah hewde famɗude foof Allah jaɓana en ko taatiɗen ko perguiɗen foof Allah yaafo en o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane mo lig seyba gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa on jarama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno Ibrahima Saydou Kane mbi allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina kumpital mine ɗem ngala pular to leydi ndi Sénégal hanki o bato jagorɗe hoorejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye warti e toɓɓe jaƴƴe no fewi ha tendinam ko fati e cumoli taw kadi ko cum bannoɗo toon to diwan Touba warti kadi e yaññade ko fati banggue inondation ko wayno yolayro guila to maayo Sénégal ngo ha fanima e toɓoli ha e maayo hango kala eɗen kuɓeje derguittoɗe kala saaha ɗe gueɗe kala o arti wakkilde ɗum gouvernement leydi ndi nde himmiranta ɗeɗo gueɗe kala ko fati kadi yogay booli joñiɗe ɗen gueɗe kala kono ɗum ko noon hoorejo leydi Sénégal arti e darnugol fond ko fati immobiliére taw kadi ko wallidde diaspora en finoɓe caggal leydi ndi Sénégal taw kadi wona ñamali haalisa jomumen mbawa wadde oɗon boñ on boñ wawa heedandeɓe wode kadi ko naftiɓe taw kadi wawa ɓamtude calɗi kewɗi e nder leydi ndi Sénégal hoorejo leydi no arti ko fati banggue caɗele accident ji teskaɗi e nder leydi ndi Sénégal hoorejo leydi ndi Sénégal arti ko fadde accident ji ɗi ganduɗa hollitino ɗum jagorɗo ya ngara o wonande kay wonande ɗo tan e 3 lewru mars fanduɗo hen ndu wonande kay autoji hinde wonande Cheikhou Sarif ɗi kala koko mbaɗete contrôle visite technique ɗum kala noon ko Dakar waɗete wonande noon dognoɓe ɗin autoji taw ko toon to diwan Matam kolliti ɗum muusaɗe mumen no fewi kamɓene fandare mabɓe kay ko ɓe pamante ɓe jee e golle he taw golle ɗe ene mbawa waɗede toon to Matam ɗo ɓe goni to ko wona ɗum ko noon so wiyama wonɓe Matam wonɓe Vélingara wonɓe Tamba wonɓe banggueji ɗi kala yo jaa Dakar teni kadi ko an waɗata feere ma gasoil maɗa oto ma ya ngara kala ɗum wonat hunde musde no fewi te noon ta ñalawma gonta balɗe ɗiɗi ɓe kolliti kamɓene yiddeɓe ko nde ɓe pamante taw gandaɗen gueɗe kala en mbawa waɗede ɗo jomumen ɓuuri wawde wonde kala siftinde mon noon wonande kala nde accident waɗe nder booli ɗi kala teskete tan ko ɗiɗo otoji ɓeteɗi Cheikhou Sarif ɗi ko ɗi tan keewi yande hen pittali kewɗon keddima hen andaka noon so tawi caɗele goni koye autoji ɗi walla koye ponoje he walla koye valanŋuji ɗi wawi wonde kala ɗum jeeyi sababu noon jagorɗo yangara holliti alay saago kanji kalɗi nattine toon to suudu safara majji ɗi ƴeewe so tawi caɗele gona e majji woni walla taw koye dognoɓe ko wawi wonde kala ɓen dokka kam délai tan ko lebbi ɗiɗi ɗum noon fuɗɗoto ko ñande 3 lewru fanduɗo hendu so tawi jomiraɗo haaji gartaten koye Barthélémy Dias eɗen gandi kam wonno maire de Dakar caggal mum noon nde ñawore mum yani sammina hanki o noon yalte deƴƴere mum ɗum ko caggal dumunno juɗɗo kay o haalan o wonno koye jilluji makko hanki o noon waɗi jeltal makko haala hanki noon o erima wonande kay wiide nguɗo hen no laamu manki ko yiyande kono leydi ndi ngaluji cuuɗiɗe leydi ndi ko yahanno kala ne heddi hande kono leydi ndi kam koko ɓaafni teno holti leydi ndi koko ñawi ñaw mo ganduɗa anda ka ñawo ni kono kay oɗo saaha mo gonɗen ñabbuji ɗi kala koko penji e lawol gotol toon to université Cheikh Anta Diop eɗi fitinaji bannoɗi toon ha jeeyi sababu noon so goto wasi en fittandu muɗum ko fade banggue bourse étudiant kame bourse familial ha tenti kadi caɗele to banggue guura ceerkay leydi ndi ala kala ko usta hen kanko Barthélémy Dias o arti hay sariya leydi ndi kala e sifa ɗeɗon gueɗe kala hanki o ala kala ko acci hen haydara 350
ñalawma woni ko dumba ha hande mo tawi indu dumbirdu janngo noon nogas jeeɗiɗi waɗatamo hitande ko nangano kanko on Farba Ngom maire de Agnam mo ganduɗa rewrano ko ene tolno e temedere nogas e 5 milliards koppareje franc CFA ɗum kam asama ubba ha laaɓi joni wonti tan koye téléphone aji ɗiɗi ɗi ganduɗa ko ɗum woni ko nanguimo toon hawɗo sa noon hewɓe kay e yaadiɓe mo ene haawi ɗumen ko jeeyi sababu wonde ngal nanngal politique puññinigal haw sa hande joomum ene taweɗen juuɗe tene happa gueɗe ɗe ganduɗa won gueɗe kay ɗe yimɓe pawi giiɗi mumen taw ko poɗɗe kay darnede ala kala ko darna hen ko waɗa ɗum ko noon kene tolno e nogas e jeegom commune e nder département de Matam nogas ɗiɗi commune e nder département Podor kala ma ndentu gam lirde alqouranil karima ɗum noon wonande ko duwanade Farba Ngom toon to Agnam wuuro Siré Gardogol ceerno Tidiane Lima en garto e oɗon kabaru so tawi jomiraɗo a haaji jeheten ka toon to Foundiougne awoɓe taweteɓe to région de Fatick taw ko awoɓe ko fate Kervet ɓe kolliti oɗo saaha de ko saaha musɗo e mabɓe no fewi ɓe meeɗa teskade o saaha hayso ɓe jooli ɓe beddima kala mum kala ɓe nangata haydara koɓe nangata ko kadi ala no foti sen soɓe gaddi ne seeri ha ɓuuri sen soɓe jeeyi ɓe jaltata ɗum jeeyi sababu noon oɗo saaha hewɓe hen nawata ɗum ko Dakar jeeye toon kilo ujunere so tawi noon ko toon to Fatick walla Foundiougne kilo ko 500 taw ko samiyon temedere ɗum noon oɗo saabi kolliti ko caɗele mawɗe tan ɗi guuri toona to Bambeya aynaɓe tefankoɓe taweteɓe toon kolliri metti mumen faade daral jawdi gongal toon ɓe kolliti noon wonande kay gardiɓe commune municipal ko jiɗɗo ɓeydude wonande prix koɓe joɓata par ñalawma ko 100 yiɗi wattoyde ko 200 mbuuɗu ɓe kolliti ɗum kam loppet ɓe ngala hen so ɗum laatima kamɓe ɗe koɓe eloɓe ngal daral wi Alhaji Aliou Ndaw holliti hen noon wonande foire o kay koɓe rumtoto ɗum ha laaɓa ko wala ɗum ko noon maire o holliti oɗo saaha kay fandare mum ko yaltinde ken tolno e million ngaji nogas Assane Dia on maire o holliti ngam mahatade ɗum kamɓe ɓe noon tefangoɓe kolliti daral ngal ganduɗa ala coura ala ndiyam tene kadi ko caɗele tan ɓe guuri hen tene kala yontere aɓe nanna ken tolno e million capanɗe ken tolno kene tolno e million ngaji joni ɗini fiyaɓe nanna ɗum wonande kay e jeere taw kadi wonande ko daral ngal Bambeya gartaten ha joni ko fate debati gorkati en nan tan ɓeydo layde hande e nder leydi ndi Sénégal taw koye dossier wonande Papa Cheikh Diallo kame Djiby Darani o dossier noon kanko tan ɓuuri wawde layde o layi ha toon to Touba ha toon to Ndar hanki o jeetato nanggama ɓe nangaɓe hen ɗiɗo hanki o tawama ne gondi e rafi biyeteɗo Veya Sida o hen jeeyo nanga ko toon to Saint-Louis ko ɓuuri nawnade noon ɓe nangaɓe woni hen ko resɓe woni hen ko yimɓe mawɓe kay taw ko teskaɓe ne jogui rewɓe ne jogui sukaɓe ɓen goni nangaɓe en oɗo saaha kadi ɓenne kadi dossier men gudditama beele ande ɓeɓe jokkodirno taw kadi koye dow oɗon sifa gartaten koye gonnoɗo hooreji leydi Sénégal hono président Macky Sall gonɗo e jilluji mum e nder Afrique gam ɓeydude jokkodiral mum eɗen leyɗele Afrique ɗe o jokkodirno hanki onon o jaɓɓama payodingal toon to Bujumbura ne tawe toon to Burundi o jaɓɓama toon to Bowal laaɗe diwoje ɗum ko ñalawma hanki o fayi hande o gam ɓeydoyde jokkodire makko kanko on gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal ɗum ɗo hen uddi kumpital menen ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie finoɓe toon to Guiɗi Maka ene goyto no fewi caɗele ndiyam o saaha gonal ɗo nguleki fuɗɗi nadde ɓe goni koye kowarka jeeyi sababu noon gouverneur diwan o yilloyima toon to Sehili Baɓe ha toon to Gouraya ene artana men hen musidɗo men Zakaria Samba Dia Bekera. jamal ñalma bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe a yawo weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma noftande computal men ɗo e nder diwan meɗen guilma ko ɓuuri tengtude wonande ko jillu gouverneur mo diwan meɗen guilma ko waɗi e nder wuuro ngo Selbaɓe nonne ha toon to Gouray tawi kadi nguɗo jillu o yeehi toon ko wawde tigui rigui yettade galle kalfinaɗo ko fate banggue ndiyam woni SND e tawi kadi ko ɗam ndiyam ɗam gandanɗa hoorema ene immo toon to Gouray faade ha to Selbaɓe lamorgo diwan guilma teskama tigui rigui e ɗiɗo dumunaji ene waɗi
jiɗi ŋakkere ndiyam no feewi ha yoga e ɓesnguli jaltetigi wulitade ngam yo balle ko fati e banggue wonande e caɗele ndiyam ene tampinde men e ngunjillu noon o wawi yettade e nden nokkure taw kadi ko halfinade ko fati e banggue wonande e ƴettude ndiyam toon to Gouray fewnude ɗum wawde sarde ɗum e nder e guure taweteɗe e yoga e diwan guil makko wayno Gouray Diaguil ha toon to Selbat holliti noon wonande e hirjinte wonande ɓen ɗon toppitiɓe fate banggue golle nde ɓeydoto tigui rigui tinnade ko fate banggue golle muɗumen beele tigui ma ɓuur wawde ngarɗude e wawde kadi wallidde ɓesgol ɗi ko fate banggue e wonande e ndiyam ɗitam noon wonande château gonnoɗo e Gourat nattunoɗo gollede ma oɗo sa joni ma waɗane branchement gam tigui wawde hebde ndiyam e wawde wallidde Gouray naɓe ko fate banggue dañde e ndiyam ha ko ene ɓuura wawde samorde e ndiɗo mbadi ndi ɓe guuri e oɗo sa joni ko wona ɗum ko kanko o gouverneur mo diwan meɗen guiɗi makko o wawi kadi uddidde programme taw kadi ko fate banggue on ɗon programme e nder wuuro men Selbaɓe taw kadi ko rokkirde ko fate banggue wonande liɗɗi gam wawde wallidde yimɓe ko fate banggue lewru korko teddundu fodde ko ene tolno e 16 tonnes taw kadi ko dade nder diwan meɗen guiɗi makko gam tigui wawde wallidde yimɓe ko fate banggue lewru korko ndu o udditi on ɗon programme gam tigui wawde fuɗɗade golle mum no hannirta niyede oliti wonande oɗo programme wawi tigui rigui fawede ko e dendagal commune aji wonande taweteɗi e nder diwan meɗen guiɗi makko gam tigui wawde yettinde ɗiɗo liɗɗi ko fate banggue wonande ɓesguli ɗi gam wawde wallidde ɗumen ko fati e banggue wonande lewru korka tedduno ndu Zakaria Samba Dia Bekera gam a yawo Weltare TV. Zakaria Samba Dia Bekera en heddi muudi ñebbe ɗi waɗi hen ndi a jaɓani haalde ɗum kono enen ma en kaldum ha laaɓa ɗinne tawe ha toon to Bekera golle ma jooɗi peewi en keddotton to Guiɗi Maka jeeyeten ko toon to Melga hewɓe finoɓe to Melga Mauritanie e nder diwan oɗon guure kewɗe kolliti metti men mawɗe no feewi hewɓe cettotoɓe kolliti armée leydi Mali naati e nder ndeftindi leydi Mauritanie ɓe didduno ko on gonɗo e moto aɓe tuumi ɗum jeeya koye joguitiɓe on noon ɓe mbawi tigui riwde ɗum ne tuuma noon wone guure taariɗe ne mofti on jeeyi sababu noon ɓe gaari toon ɓe mbaɗi toon fitinaji mawɗi no feewi armée leydi Mauritanie nde tini gam taw armée leydi Mali yalti on diwan hay communiqué goto noon wonande kay leydi ɗiɗi kala jaltinani ɗum taw koye dow oɗon fanno gouvernement mo leydi Mauritanie batu jagorde hanke jagorɗo taw kadi ganduɗa ko fate golle on woni Mariam Bojela Hammadi o holliti fandare mabɓe kay koye oɗo dummuna ƴettude ken tolno e ujunnaje tato taw ko neɗɗo watta gollade woni recrutement ken tolno e ujunnaje tato so tawi noon ko gollorgal jagorɗo to banggue santé woni cellal ɓalli ko ujunere e temedere capanɗe jeenayyo sohla toon so tawi noon koto banggue jagorɗo golle ɗum ko temed tato e capanɗe jeegomo so tawi noon koto banggue jagorɗo golle to walla jagorɗo ko fate taaridi ko temedere capanɗe jeeɗiɗi ko noon yaari beele kamɓe kala ɓe mbawa feccede yoga calɗi jagorɗi kala jomumen giway jonde was gollago gara e golle Someleka ɓe kolliti ñalɗi kuppiraji courant o ñalawma hande nogas e jeegom ne hen tawa ha fayma nogas e jeetati février to ganma 8h subaka ha 13h yo gayleɗe taweteɗe nder Nouakchott tenti noon to diwan Tayeret ngam kay ko yidde fewnidde on courant moɓe teski o saa ene waɗi caɗele mawɗe no fewi ko fate ɗiɗon fannuji gaten koye gendarmerie national mo leydi Mauritanie ɓe kolliti hanki oɓe teeɓima marchandise jonɗo no fewi on noon iwno koto banggue sehlibaɓe fano ko toon to Nouakchott ken tolno temedde jeeɗiɗi e jeegom taw kadi ko boîte woni hen noon ko leɗɗe gueɗe goɗɗe kala ɗum koko haɗa nannede nder leydi ndi ne hen siro ne hen kadi poɗɗe gorago e gueɗe kewɗe ɗen moƴƴitina ɓalli walla debbo walla goɗɗuma ɗin produit ji kewɗen tuuma iwi koye gotire leyɗele hoddindi leydi Mauritanie wande on jeyɗo sababu nanggama kañum e leɗɗe mum e ɗiɗon fannuji kala muɗum Iran Mauritanie fedde darnide haqqe innamade e gartugol Biram Da Abeydi ɓe kolliti mette mabɓe cattuɗe no fewi faade laamu leydi Mauritanie ɗum ko caggal nde yimɓe mabɓe jeegomo nanga ɓe noon ko wullitinoɓe wonde suka debbo nanguiraɗo korɗagu no fewi caggal noon vidéo jaltuɗo zizo hollitina heɓani hen
kene yona heɓani hen kene gonɗinira o suka ko leptaɗo jeeyi sababu noon wonande gulali mabɓe ɗi e koɓe kaali hen ko kala e darde mabɓe nde jeegomo nanga hen ndumba holliti noon wonande ɓe jaadani hen tene ɓe beltaki hen hay seeɗa ñalawma hande o fuɗɗima campagne ko fate banggue ƴewde contrôle sanitaire yurnitade cellal ɓalli ɓen hajjiyankoɓe leydi Mauritanie ɗum ko hande fuɗɗi e pecci koye groupe aji ɗi groupe gadiɗo goɗɗo ko ha ñalɗi goɗɗi garoyoji ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulaar e leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali caggal nde sumi jeere nde mbiyata Alhaji Dossolo Tarawore gil nden noon wonde maire commune de Bamako koko uddi on diwan kala natata ko yaltata ko gueɗe kala gonirno ha ɗo ko noon goniri yeeyoɓe ɓeɗon noon kolliti nana tan pofli juuɗe mumen e mbaɗi cengi ɓe dari ne gande koye mumen fandare mabɓe kayya o saaha ko nde ɓe keptata nokkuji mabɓe koye korka wona caɗele ɗe ne keewi o saaha kadi ɓe jiiɗi ko wonande kay kala ko fate cumuji nde kiitata ha laaɓa e nder ɗi jeereyi saabu kala nde sumi ko kamɓe jaltata zéro ala kala koɓe dañaten haydara pelɓodiral hakkude remoɓe aynaɓe ɗum waɗi ko toon to bamba noon ene tawi nder diwan mo Burema ɗum noon ene tawdiriyama Burema e nder région de Gawo ɓen aynaɓe wullitiɓe ngala lappi gaynaka kala biyaɗo ni feŋa guesa muɗuma ɓe kolliti ko caɗele mawɗe kala ñalawma ɓe nangodiri hen musde no feewi wonande goto e nunɗoɓe diwan o taw kadi biyeteɗo Almami Amadou Touré holliti o saaha kamɓe ɓe tafi fedde ɓen ardi ɓe guuri gam dogde hen koyɗe jaam hewɓe kollitina ma ɗum yeeso sariya kono ko caɗele guuraɗe hewɓe kolliti fandare men ko nde lappi gaynaka darnete to bankasa finoɓe toon goni koye caɗele mawɗe no fewi caɗele ndiyam ene wondi kadi en guuleki hayso subakaji ɗi ene ɓuuɓa ɓe kolliti kam so yiya ñawli aɓe ñalday nguleki sattuki no fewi wonday poussiére teɗe ɓe goni koye korka ene muusi no fewi batu jagorɗe hanki to banggue sampe ñaw bita denga adda ɗum ko ɓowɗi jagorɗo cellal ɓalli kañum e hoore liɓe erima ɓesguji leydi malinaɓe nde ɓurata rentade no fewi guel to Fabion e rende laaɓal e renade diƴƴe kala wonande kay taroɗe no mbayata ni nde tawno so tawi nanguima nangata ko ɓandu kala teskama ne ɓeydo no fewi e nder leydi Mali hay so tawi woni yontere yawtunde hollitanoma kono nde yontere ɓuuri ni ɓeydade e nder leydi ndi paaɗen ko toon to Guinée Conakry catal tambigal rewido binditagol ɓesguji leydi ndi ɓe jaltini hanki o cimtol mabɓe ɓe kolliti limore ɓesguji leydi ndi ɓeydima o saaha leydi Guinée ne yaara e kettolno 17 million pawɗo temedde joyyi e nogas e pawɗo nogas e joyyi pawɗo temedde joyyi nogas e goho ujunere e temedere capanɗe jeegom e jeeɗiɗi neɗɗo woni o saaha ko woni e nder leydi Guinée taw ko ɓesguji Guinée naɓe kala mum ko jeeyaɓe e nder leydi Guinée so tawi noon ko kewendi rewɓe ɓuuri hewde rewɓe ɓe kala temedere limɗa koɓe capanɗe joyo e goho piccal jeetati so tawi ko worɓe ɓe koɓe capanɗe nayyi e jeetati piccal ɗiɗi so tawi kadi koto banggue duuɓi capanɗe jeegom e goho kala hen ko limɗa piccal tati ko sukaɓe yaroɓe hedde duuɓi nogas e ɗiɗi e ko fawi en teskorede e ngan sifa so tawi noon ko guure ɓurɗe hewde yimɓeɓe ɓuri teskede ko Kanka kame Conakry kono Kanka ari yeeso ngol woni ko kay yiyede capital ene ɓuura famɗude yimɓe taw koye guure goɗɗe ɗe Kanka ɓuuri hewde yimɓe ni hay ɗum kene tolno e capanɗe tati kene tolno e capanɗe jeegom e goho piccal tati jaafoɗon ke wuuri koye nder leydi ndi wuuri ko ndema e nder leydi ndi e ɗi nokkuji kala to Burkina Faso jonde AES kame délégation ngaji mum ngari gila hankine tawe to Ouagadougou laamogo leydi Burkina Faso ɗum ko himmirande jonde hande kuccam hitande ɗimmire ɓen jagorɗe konu ndenka ko ɓen tigui tawa ene wonde jagorɗe goɗɗe lulde kuccam golle kame ndenka kisala Mali Niger Burkina Faso Niger armée leydi ɓe kolliti ɓe teɓɓiti hewɓe taw koye opération goto mo mbaɗi nokku biyeɗo
niya noon waɗɗani noko mbiyata damisa e noko mbiyata guro kawa kentolnoy 17 neɗɗo taw ko jogitiɓe armeji nottotoɓe jihadiste en ɓe jooɓima pittali mumen 87 wallitiɓe ɓen taw ko tumdiɓe ne peranɗe men laabi ɓen mbawi nangguede hen carburant kewɗo to banggue gasoil essence woni ko tetta en ɓoggi e pettoje kewɗe tettama kam hinde fetilaji kewɗi no fewi ɗum noon waɗi ko sara wuuro wiyetego wuuro Gueladio ene tawi e nder on diwana Nigéria gouvernement o yeddi ha memi leydi wiyede kay yaltini ken tolno e 7 million koppareje dollar gam tottude Boko Haram beele ɓen mbawa ɗaccude 150 élèves biftanoɓe taw ko école catholique to etade plateau heɓe kolliti noon jii hélicoptère e nokku biyeɗo gawza noon waɗɗani e nder étade Borno waɗɗani keerol banggue Cameroun ko ɓen nawi haalis o kono noon ko fate banggue wonde laamu leydi Nigéria yeddi ha mimi leydi Zimbabwe Harare salima ha woni enveloppe giwɗo to États-Unis de Amérique mawne 367 million ko preje dollar fatuno koye wallide cuuɗi safara ɗi porte parole gouvernement o woni mbiyata Nikka Mangawa on holliti gouvernement o riwti ɗum ko caggal nde Donald Trump ñingno leydi l'Afrique tenti Zimbabwe daari dartini kala balle patunoɗe e banggue safara kamɓene ɓe geddi ngal bangal haalaɓi to Cameroun autopsie lundiyanke mayɗo e dumbirde mum to kaso on nangganoɗo gila tan lewru décembre ɗum koye fitinaji bannoɗi caggal sumgoji octobre 12 octobre ha hollita wonde ko Paul Biya gagni o lundiyanke jaadunoɗo e lundiyanke Aboubacry on noon biteɗo Ekenge woni George woni Anicete George Ekenge mo ganduɗa mayɗo e nder dumbirde mum hanki o noon wonande tribunal walla mbiyen ni hôpital mo Yaoundé yaltini autopsie ɓe kolliti ko lajjal makko tan gasi wona omo fiya wona omo posna haydara goɗɗuma ala ko waɗa e makko caggal lebbi 3 ɓandu makko koye galas tan moftano koreji makko noon hande jaɓani enen jedditi ɗum no fewi kolliti ha hande lelawal yo waɗe hen ko haala ko ɓe gonɗinani RDC Congo kame leydi France ɗum ko hanki o toon to l'Élysée galle lamorgo ngo leydi France wonande Emmanuel Macron bismima toon Félix Tshisekedi horejo leydi RD Congo ɓe gartiri lekki e jeygue gam yidde ɓeydude gollodiral kame gossodiral kono kadi ko waɗa ɗum ko leydi France holliti fandare mum tan ko leydi Congo yo dañ jaam artay keeri leyɗele mum kala sifa ndenka e kisala joolam jaɓeri jayaten ko ha ton to Iran kaldigal hakkude États-Unis d'Amérique ko hande ton to Genève ɗon ɗo Donald Trump jokki hande guijade ken tolno 12 avion guerre nawaɗo ton to Israël kono kadi hollide heɓanade yande Iran e kala waktu e kala saaha so tawi Iran jaɓani ngal nandiral ngal ɓe jogori haalde hande o ton to Genève ko fati e nucléaire États-Unis d'Amérique holliti ene heeɓi jabde kay ƴettude pétrole Venezuela nawe ton to Cuba kono koye dow sarɗi taw hutoto ɗum ko ɓesguji Cuba wona régime Havane wona on régime so tawi ko on yahata toon to France assemblée nationale leydi mabɓe kame Sénat hanki o ɓe lulima ngam wodde kuulal wonande kay wallidde on jiɗɗo mayde so tawi ko musaɗo walla donkude sellude walla naywuɗo ha ɓutte ɗin sifaji kala hanki ɓen sarɗiyankoɓe ten tolno 199 sarɗiyanke gooti contre 126 ngam ngal kuulal wawa taccude ngaladi noon débat mawɗo no fewi e haala mawka beele o saaha laamu leydi France hankadi ma signina ngal kuulal goto ngal toon so sarɗiyeji ngam wallidde on jiɗɗo mayde Russie holliti tottiri ken tolno e ujunnaje ɓalli ɓen koninkoɓe Ukraine naɓe mayɓe taw koye piyande hakkude guerre ji mabɓe ɗi tottiti Kiev ko ɗum ko noon Kiev e gardugol Vladimir Zelensky holliti o jama beɗo ko toɓo tan ngergo no fewi taw ko bomboje gulɗe jaw iwi toon to Moscou ko ene tolno e 420 drone
capantate jeenayi missile woni ko wedda e nder région ngaji jeetati e nder leydi mabɓe kala waɗi heewɓe barmuɓe gueɗe kewɗe dañi bonnede hen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo en wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jamal hiran en